musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw men mo Nangue TV min calmini on goto kala inde muɗum e yettode muɗum alhamdulillahi rabbil alamin oɗo men ñalawma aljuma moƴƴo malaɗo ne hawre sappo lewru men avril hitaw ujunaje ɗiɗi e nogas jeegom en hawri kadi e uddital juma wuuro men Madinel Khayri e yamlorde ceerno men khalifa men ceerno Diama Tidiani Ba alhamdulillah rabbil alamin omo lomtini ɓiyi ko hono ceerno Abdoul Jabbar ceerno kañum hande julni juma ka alhamdulillah rabbil alamin o tawi ɗo mo ganduɗa khalifa wuuro ngo mo ganduɗa ko ceerno mo ganduɗa ko Hamadali Mangane e dennagal ɓesgugal lokal e kuuɓal e nder hen noon eɗen jiiɗi waɗɗorde yewtere gurdam jinnaɗo o holgonnoɗo jinnaɗo o to yi aduna holgon wuuro to janggui no andude ceerno men Seydou haw fincina ngoɗo wuuro wiyete Madinel Khayri ɗum noon ɗum kadi bandiraɓe julɓe en jiiɗi ɗum andude en jiiɗi ɗum famde tabarakalla machallah ɗum noon ceerno Hamadali Mangane caggal nde calminiɗa bandiraɓe ƴewan sa garna en jinnaɗo no wiyete to yi aduna caggal nde calminiɗa bandiraɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Min calmini on min juurima min ñaaguima duwaw kadi min duwanima on alhamdulillahi rabbil alamin ko namdi ɗon ko min kaala hen hakke gandal amen wonno kamɓe ɓe namdiɗaɓe aɓe beeli haalde ɓe belani haalde aɓe beeli haalde moƴƴere mabɓe saɗa haalta ɗum a tampata ɓe belani haalde ɓe goni e ceerno e tamande ceerno ha ɗo a wawa haalde ɓe gondi e ceerno ha ɓe gonti ceerno alhamdulillahi rabbil alamin jinnaɗo o wiyete ko ceerno Mamadou Mangane o jeeya ko wuuro men ene wiye Ɓoki Jawe e nder reedo Fouta hitande o yi aduna noon ene waɗi sifaji wonno min ɗeɓano dañde hen ko laaɓi ne wonno kanko o wonano o yarano banggue haala no feewi hayso a namdino momo o ɗeɓatano jabde haalde kono kam fodde kam no o wiyanno min so en jettoyima e on banggue nde o yeehi nde o yettoyi Mbour nde o yetti Mbour o wi mo yerodiranno o wi ceerno Amadou Baro ne ɗeɓanno yerodirdemo e ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour o wiya noon hayso duuɓi mabɓe ɗum wonno way kamɓe goɗɗodirta eyyi ɗum addani min tongude wonde tawde ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour woni hen wiɓe wonde ko 1925 kankone hay tawde min tongani min jowimo ɗon tan ko Ɓoki Jawi o yi aduna ɗon o woni kadi ha o andi goɗɗum ha o ƴocci no moƴƴi a namdima ha kadi namdiɗa holto janggi ceerno makko goto woni mo haalananno min heddi hayso mo janggi e woɓɓe ne min ganda goto kam woni mo haalananno min on wiyete ko ceerno Demba o wi e wiide makko on jeeya ko wuure ene wiye Ɓulel e wiide makko fodde kam ceerno mo o janggi ko on woni mo haalananno min nde o ummiti toon e on ceerno o arti e Ɓoki Jawe eywa o immi ɗon noon hankkadi o joguima anniya yidde yaade hankkadi eywa omo jogui won ko joguino toon seeɗa e jawdi seeɗa o felliti firlide ɗum deede makko goto ina Mbour o felliti yaade mo tawa hon deede makko ko ngal koyngal o yaano on ene wiye Ahmadou ene yette Pam o yeehi o wondini on noon kañum ne ko almuɗo ceerno Ahmadou Baro radiyallahu taala anhu mo wondi o o wondini on waktu foof juuloyta ko galle ceerno kankone o watti yaadude e on aɓe jaada ha kanko e hoore makko o ñiiɓi toon hankkadi ha o watti nawde hoore makko o ñal sahaji so yeehi o juula tan o arta o watti so yeehi omo ñalla toon ha waktuji ɗi fof juule ha juuɗe duwe on saaha nde o fuɗɗo artude yeehi ha hankkadi ɓernde makko nde heɓidima guidgol ceerno o hankkadi o watti walde toon woni hankkadi o wonti o ni tan hankkadi almuɗo galle mawni ko o wimo ijam ande Mamadou an hankkadi mi sikki tan hankkadi mi wasima ga saabu hankkadi mi yi hankkadi a hettoyi galle ceerno o wi eyyi ko jiimi toon ko ene weelimi on wi tawde ko jiiɗa toon ko ene welma minnene ɗum weeli kam saabu ɗo tawɗa kam ɗo a wi ɗon ene welma alhamdulillah ko ɗum dartan noon o wondini on ceerno Ahmadou Baro radiyallahu taala anhu jaagol makko Mbour wonno ko 1948 o woni toon noon o wondi on ceerno Ahmadou Baro radiyallahu taala anhu ha hitande 1953 eywa ceerno Ahmadou Baro tawi ceerno men radiyallahu taala anhu ene yaano toon ene yahatno safara ceerno Ahmadou Baro wi ceerno mi itti oɗo almudam mi hokkima
ceerno wimo ey bisimilla joni mbeɗami yaha Dakaru somi refti ɗo mi ara mi nawramo ceerno men radiallahu taala anhu yeehi Dakaru yeehi rendez-vous muɗum arti tawtimo ɗon addurimo Madina Gounass e 1953 gila nden noon ko e juuɗe ceerno o woni omo tami hen omo woni hen omo heddi hen e almudagal he omo jaɓi wonde hen kala ɗo ceerno nayimo omo wona ɗon kanko nde o ari Madina o ɓurani joɗade Madina ko e nokkuji he tan ceerno nawannoma ceerno nayimo kuccidi ɓe goni ñalloru ɗo galle makko nanɗa guesa ceerno won ɗo galle makko nanɗa jiida e nokkuji goɗɗi guese goɗɗe ɗo ɗe ceerno waɗimo ko adinde omo sincane ɗo ko e nder guese he tan o nawatano kamɓe mawɓe dawol ɓe wonno ɓe mbiyanno e alhaali golle makko kanko ɓe mbiyannoma ko nden ɓe soɓe jiiɗino toonje ɓe mbiyannoma ko dado seekana yimɓe sasiji sakkito ƴeftude ado gaynude eyyi ko noon Allah wannoma nde wonno himme o yettinoma e nokku so daranima e gollande ceerno o ala haaju goɗɗo sowona gollande ceerno nde ɗum noon feeñanimin e duuɓi makko cakkitiɗi nde yeehi ha hankkadi o naywi o natti wawde o wiyanno kam Mouhamadou Ali mbiyamo naam o wi sinno tawino mi dañcanno duuɓi monɗi mami gollananno ceerno ha aduna o fof anda mi gollani ceerno kono o wi alhamdulillah kadi mi golli ɗum moƴƴere dañama mbimi eyyi alhamdulillah moƴƴere dañama o wi tawde mbeɗa acci on son jaaɓi gollude ko jaam tan mbimi alhamdulillah mamin eto minenne min mbawa darade e gollude fodde ko gollanno ko kono mamin eto gollude fodde ndolon amen kon e fodde no yiɗirino ni e yamirore ceerno eyyi ko ni woni gargol makko Madina e gondina makko e ceerno ha gowɗo wuuro Sinthiou so tawi aɗa jokka hen namdal Sinthiou wuuro ngo on saaha ɗum jarama no fewi machallah bandiraɓe beltima no fewi caggal nde ode Madina 53 beele ko galle ceerno wonno walla ko won galle mo wonno ko to wona galle ceerno eyyi nde o ari ɗon nde omo jogui noon jatigueɓe ɓe ceerno waddunomo jatigueɓe ko wayno bamum Alaji Bayel Mbayen Baba Alassane Mbayen o wondi o won kam ɓurno wonde jatigue makko haqiqa Baba Ali Baylo en ɓen kadi ko wondiɓe makko ha hankkadi ɓe gonti funeɓe sa ɗeɓata andude ni wonde koɓe jiidani haydara mbiyata kanko ko funeɓe eyyi galle men Darussalam ɗo noon kadi ɗon ko ñiɓirde mabɓe wonɗon kamɓe almuɓe galle ɗon ɓe gonno kamɓe en Baba Alassane Dadiɗo en aɓe joni no fewi eyyi ɗon ɓe gonduno e ceerno Ali Souballo en eywa ɗum kam ko fodde fomin fahmu amen banggue Sinthiou wuuro ngo hitande wuuro ngo Sinthiou beele won gaddanode ko adi kanko wonde Sinthiou kanko addade eyyi nde Sinthiou tan ko kanko adda ɗo Sinthiou ko 1977 gila nden ko kanko adda ɗo ceerno nde Sinthiou ni ɓe Demba Coumba ɓe gonno ceerno ari tawi ɓe ɗon wiɓe mbeɗa yiiɗi Sinthiou nde on nokku mi adda almuda mi waɗa ɗon mi wadda on e muɗum eyyi nde ceerno noon Sinthiou niɓe ɗo wiɓe wonde gondane kam ɗo e Mamadou ha mi addana on goɗɗo kisa noon si almuɓe keɓɓitiɓe mbi minen kay sa addanani min goɗɗo Mamadou tan yonimi nde wonno omo iwanno ga ɗo galle makko ga tawi ɗo Sinthiaka o tawa yeɓɓe to Demba Coumba to o yaaha o janggina ɓe kanko e ceerno Ousmane Sy Raba ɓe jaaha ɓe janggino yeɓɓe to Demba Coumba to kisa nde ceerno ittimo tan wattimo e mabɓe ɓe ceerno wi hadam addande on goɗɗo ɓe mbi ala minen Mamadou tan yonimin kisa woni ko noon ɓe keddori ɗo e makko ɓe gondiri noon e makko ɗon gondigol moƴƴol alhamdulillahi rabbil alamin beele ko wuuro ngo Sinthiou 1977 beele won galleji kadi arti ene ganda walla ala ko kanƴi gonɗi ɗo toon ɗo ko kamɓe arnoɓe ɗo ɓe ko kamɓe tan goni ɗo ko ɓeydi hen ko foof ko ɓesguji ɗi tan mawnitiɗo hen wawi wadde galle foof jalta waɗa galle ɗum tan woni jajendi kono wamma arnoɓeɓe ko kamɓe tan goni ɗo ha joni beele ko caggal de galle o nangga juma o nangga walla juma oji nanggede e galle ceerno nangga eyyi ko jama o adi jaggede on saaha o waddi hen galle ceerno o wiyama man hayri wuuro ngo hande ɗo jarten ɗo ne foti galleji gonɗi hen o foti yimɓe guure wuuro ngo eyyi galleji ɗi kam tongode somin jumani ko nogas e tati somin jumani kay ko nogas e tati wamma yimɓe ko woni hen ko ma wonoy e temeɗɗe tato fawɓe hedde yimɓe sappo wawi manque ɗon seeɗa wawi ko ɗon kam temeɗɗe tati kam ene pawi kam temeɗɗe tati pawɗi yimɓe sappo walla jeyata ɗum seeɗa eyyi wuuro ngo Sinthiou nde banggue woyndu adina asede e wuuro he ha kadi ruttade ɗum ina anda eyyi gadi ruttade o ko mawɗo
tawi mi juumani ko Amadou Samba wiyeteno on adi ruttade ɗo woni ɗo adi affaire ndu noon ɗum somi elle mi eɓi motude ɗum seeɗa banggue wuuro men nde Khayri banggue funnague mum hirnague rawre hol guure catiɗo guure catiɗo ɗum ɗo funnague amen ɗo woni ɗo ko Raba ɗo banggue Worgo ɗo woni ɗo ko Sinthiou nanɗo sa abborima jungo ñaamo seeɗa Barkatu nanɗo yeeso amen ɗo banggue hirnague ga woni ɗo ko Karamatu noon ngabbiri ha fayi Tawbatu en banggue rewo o kam ko Madina Gounass tan wonɗo eyyi ɗo funnague o gagani noon kadi ko guure men gonɗe da kadi ko wayno Rawdatu en noon kadi nanɗo eyyi ɗum fof koye hoddiɓe he jeeya so wiyama ceerno Mamadou Mangane o saaha Cheikh Amadou Aliou Mangane koye ɓesgu makko jeeya so jubbi seeɗa Cheikh Amadou Aliou Mangane mo kaldeten o kañum hitande yi aduna to janggi holno kadi Allah waɗi kadi ko caggal mawɗo kalande rutti président mawɗo rutti caggal ɗum gara e namdal eyyi mawɗo kañum rutti ko le 9 décembre 2012 nden rutti 9 décembre 2012 eyyi minenne kadi koye ɓesgu makko koye sukaɓe makko ɓurɓe famɗude jeeyami mbeɗa jogui mawniraɓe ha heewi koye ɓurɓe wonde less ɓe jeeyami kadi min komi cukalel tokosel mataw ko almudagal ngal tan woni ko waɗi min ni ko kono ko suka saabu min ko 1987 woni année am jangne ndene guila nden tan min batti hakkille o nayi min ɗo kaw amen ɗo ene wiye ceerno Abdourahmane Balla fof amen ko ɗo min mbaɗi ɗum wa amma wone defte seeɗa noon ko yamirno yomi jannguɗo ceerno Moussa Issa wonko min nde ceerno Moussa ari ɗo nde won defte seeɗa ɗe jannomi jokko e nder toon wa amma jangne nde fof kam ko ɗo waɗa ɗo kaw amen ɗo ceerno Abdourahmane Balla machallah noon jarama no fewi so jakkitima ñalawma hannde o weltare nde uddugol jumagol yeno ceerno e ceerno leɗɗi yim hono ceerno Abdou Sabar Thiam kewi en yimɓe arɓe tawtoren nde holno welama joguiɗa e ñalawma hannde o ɗum kam kañum kam weltare nde ala ɗo haaɗi weltare nde ala to haaɗi nde wonno sa dañi ko wayni a yi bandiraɓe fof notitima gaari walludema ɗum ko moƴƴere Allah nden moƴƴere Allah noon so taka juuɗo joom liman billahi aɗa hani weltanade ɗum waɗi weltare nde ala ɗo min mbawi hannude weltare nde min beltima fof somin mbi tan amin kaala wasata komin goppi hen kono weltare kam tan ko weltare tan Allah ene laaɗa muɗum min beltima nde wonno suuɓani ɗum ko moƴƴi omo yiiɗi wuuro ngo kadi nden e gurdam jinnaɗo o ene yahanno to makko to wiyamo soɓe jewtidi jinnaɗo ne namdomo kabaru wuuro ngo no wuurdi o wiyamo Mamadou no wayi an kam holno almuɓe holno gori toon o wiyamo ceerno ene loƴƴi de e ceerno wiyamo kono no wayi jiɗgol ngol no wayi ko eɓe jiiɗi en o wiya ceerno ha kay so tawi tan ko yidde Allah ene laari mum alhamdulillah eɓe jiiɗi en eyyi ceerno wimo ya wuurdir e mabɓe noon soɓe maayi gona sababu nargol mabɓe aljanna ngol konngol fillitinama laabi ɗum waɗi gila nden koye on jaam tan wona ɗo alhamdulillah rabbil alamin kadi wuuro ngo ene woni neɗɗo goto ene hawri ene woni konngol gotol kadi ko ceerno tan yiyeteɗo kadi ko ceerno tan woni ɗo goɗɗum ala ɗo o sahol gonɗo jarga wuuro ngo jarga o wiyete ko Ibnu Oumar Déme ko bammakko wonno ɗon ko bammakko rutti ko ceerno wattimo ɗon ɗum noon jamaka banggue peinture o no gueɗe nani wonde ko ceerno waɗi ɗum amma beccanteɗe nde saaɓe wuuro ngo mbaɗi waɗi saabu ngo kadi wonɓe jarantaɓe weltare mabɓe e duwaw no mbiɗa ni ko noon peinture o ko ceerno waɗi ɗum o jogui anniya noon nde o fiiɓi anniya tan yidde wattude ɗum juma o fiɓani min anniya wondema o peinture jama o wertamo kadi on anniya o fiɓani min ɗum on saaha no adori peinture o neldi peinture o e peinture o ɓe e fof mabɓe o neldi han kadi peinture a noon e waɗanniyankoɓe noon nde tini ɗum ɓe mbi tawde ɓe nani ceerno peinture jama o kamɓene ɓe jiiɗi barkinorade hen ɓe ganni wertude jama o guitte halis mabɓe ɓe neldi Dakar bertirendi sodar no ari fof sa qimima joni ma wonoyi hedde ujunaje temedere ujunaje ɗiɗi pawɗe seeɗa ko waɗa nder toon ko guila e coggu ngu ha eno addirani fof ha yettiɗo ɓe mbaɗi hen doole mabɓe nde ɗum haala tan kamɓe fof ɓe gummodi lawol gotol ɓe jaɓɓi ɗum ɓe ganni ɓe mbaɗi ɗum
min jeehi min kabri ɗum ceerno kadi welti hen no feewi o duwi kadi no feewi e wonno ko neɗɗo o ko goto ɗum waɗi ko dillina fof tan yaaha kadi ko ñalawma o hande o ko yonti ko ɓe mbaɗi hen fof sabu ɓe neldi kalis ha heewi pour que hoɓɓe ɓe jaɓɓora gila e bottaje ɗe ha e jarameje ɗe hayso manki wasata kam taw wonko daña ko kam ɗum kadi koko yettirte Allah neɗɗo wawa wiide ne hubtina fof kono kam fodde ko dañano hen ko kam etama waɗanede julɓe ɓe no yiɗirano ni eyyi beltanimama no feewi yafnade men na haqqi Allah koye tabbude ɓe subaka ko jaɓɓade hoɓɓe ya garta ne jarama no feewi ko beltima no feewi timaka kadi ala nuna Hammadou Dia aɗa nuna kadi ganda kadi waktuji ɗi juma o ha kadi jutuji fof taw ko wuuro ngo fof hay goto fof gara jetta wasif o subaki toon waɗe ɗum noon fof ko yimɓe ceerno yamuɗo ceerno yimɓe hunde taggal keɗɗo ɗum ko weltade no feewi erama maɗa ko wuuro ngo erama mbaɗɗo nde jamaka nanggudeɓe hen ha kadi wonde wasif soye kikiɗe eyyi alhamdulillah rabbil alamin ɗum kam fayida ko ɓuuri hewde ko ceerno haalani en ɗum ɗo joni ɗum kam neɗɗo so nani ka haala ceerno hankkadi ala ko foti heddanade ɗum kadi ko noon nehira ɗen ko ɗum kadi ganduɗen so wona jiɗɗo hen selde enen ko ɗum ganduɗen guurɗo e junggo ceerno on ala ko andi goɗɗum so wona toppitade diine muɗum almudagal muɗum e sunna muɗum wirdu ndu subaka ki hiiɗe alhamdulillah rabbil alamin kam wadde a namdi min kaala kono kam alhamdulillah ko hen tan wonano wuuro ngo kam daiman ene wirda wasifa subaka ki hiiɗe asru jumani kadi eɓe mbaɗa ɗum kam ko hen tan wona kadi no ceerno haalirni kadi e joni no namdirɗa ni so wona yoɓe ɓeydo tinnade wongoɓe ɓeydo tinnade ganda ɗum ɗo ko moƴƴere nde Allah suɓani en so Allah suɓanima moƴƴere noon addanima jagguir ɗum juuɗe temedere jooɗoɗa hen piiɓa anniya han kadi a wonta yaltude hen keddoɗa hen gurdam ma e mayde ma fof mbaɗa hen guura e junggo ceerno ma ya e junggo ceerno so heddorima noon tan dendagal sohlaji ɗi fof keɓoto alhamdulillah rabbil alamin hay hunde mankata so neɗɗo heddima e heɗade ceerno e nanandemo e jabde ko haalata e heɗademo hay hunde ala ko mankirtuma e gurdam ma e mayde ma hay hunde mankata dendagal sohlaji ma fof ma Allah waɗani ɗum kadi alhamdulillah ko noon wurdaɗo kadi guure saraji ɗe fof minen fof koljiɗo goni neɗɗo goto nde wonno ceerno Moussa Issa oɗo nde jinnaɗo o yeehi ha han kadi ɓandu mum natti hattande itti min waddi min e ceerno Moussa o wi ceerno Moussa kalifma Allah galle o wimi minen kalifa amen Allah ceerno Moussa ɗum waɗi komin min goni neɗɗo goto kadi ceerno Moussa ko neɗɗo moƴƴo wona mantudemo ko neɗɗo moƴƴo omo walli min no feewi omo tinni omo jaaɓi yanodirede omo jaaɓi waɗede gueƴiraɗo banggueji ɗi fof ɗum waɗi ko moƴƴere makko foti noon amin jettiramo Allah no feewi ɓeɗone kadi kadi ko noon kala komin gummin ko haaji amen ɓe gara ɓe janta e amen ɓe gollida e amen ha golle amen timma guila subaka ha joni guila nden tan ha joni guila ko wona subaka ni ha joni aɓe aɓe keddi kono kadi ha joni aɓe ɗum kadi andi ko moƴƴere alhamdulillah rabbil alamin namdal cakkitingal fadi wongal khayr ma hay geɗe laamu kuura ndiyam hôpital taliji ɗe ɗon ko sohla yiide hen ko sohla geɗe laamu kam yettede Allah alhamdulillah barke ceerno kono kam ene wayno yiyama yiyaka neɗɗo kam yettat Allah tan daiman kuuran kam ɗum ɗo joni ɗiɗo filmin jiiɗon ɗo ɗi ɓe garta ɓe ɗerno min ɗum ɗo ko solaire no soleraji ɓe mbaɗi ɓe ɓe gaddani min ɗum ɗo tan huɓɓi tan e dummonno yo daɓɓi faani gila nden noon min kaali amin kam min donki kam yo o saaha kam mi reftu lawol min kalni ardiɓe laamu ngu ɗo ardani en laamu ɗo Madina min ceerani siftinde mbiya tan ko bisimilla bisimilla wasata noon tawa ko waktu mum woni yonani taw eyyi kono kam min ceerani siftinde banggue ballal laamu kamɓe laaɓi en ɗum fof min ngala ɗum kadi min kaali ɗum ha min tampi so tawi ndungu toɓi joni ko caɗele min goni a dañat ñawɓe an on haadema a ñawat a dañat hajuji donc sa dañi ñawɗa joni motoji aɗa ñamde e Madina aɗa yaha aɗa yanta motoji aɗa yanta ñawɗuma ko caɗele min goytima ɗum ɗon kono suwa newade taw réseau kam samori ɓe gaddani min antenne ɗo rabaɗo ko minen fof ndendi ɗum ndiyam ɗam ne heewani saabu ko forage gasaɗo men fakkano ɓe gaddani min gatti yoga hen tan jogui hen ɗo seeɗa ko amma balɗe keddiɗe min dañani kadi cafrirɗe min dañani laabi ndiyam ɗam timmani eyyi ɗum kadi amin ñaaguiɓe hen kamɓe ardaniɓe hen laamu ngu nde ɓe mbattata e guure he hakkille no moƴƴi ɗen guure ɗe ko hen jeeya so
wiyama tan ɗo joni so hoddirama ƴettama tan commune Madina wiyama koye commune Madina ɗeɗo guure fof ko hen battete kala ko namda ko sohlete ma won hen ko arana e mabɓe kamɓene so woodi ko joli toon ene foti rokkede commune o ɓe ciftode hen guure ɗe ɓe ganda fof ko almuɓe ceerno kadi ko hen ɓe jeeya e nder commune he ɓe jeeya ɓe mbatta hen haqqillaji mabɓe ne moƴƴi ɗum wasi jarama ceerno Diallo Mangane jarama jiɗiyankoɓe Naki TV bandiraɓe sehilaɓe ɓe ɗo e wuro men Hayit oɗo men ñalawma aljuma mo ganduɗa ko sappo lewru avril hedde daka balɗe jeetati inchallahu mo Allah hawride ɓuddiraɓe juma bandiraɓe Hayit e yettode ceerno taw ceerno albi jabbal ceerno albi titto juma ka bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama